الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي خص سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم بتقدم على سائر الأنبياء والمرسلين، وختم به الرسالة كما بدأ به الكون والتكوين، واصطفاه وأكرمه بشمائل ومعجزات لما لم تجتمع في عهد غيره من جميع المخلوقات. وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد الأحد الفرد الصمد المنزه عن الساهبة والولد، شهادة أدخل بها مع أهل الإناية في حضرة القرب والتمكين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه صلى الله عليه وسلم. caggal yettude Allah e julde muhammadin sallllahu alayhi wa sallam, min calmini on, min juurima on, min ñaaguima en duwaw kadi e yewtere men wiiten wattu hakkille ɗo e télé mbedda e gardugol musidɗo men obama e yaadiɓe muɗum. E ɗum noon hannde en garti wonde ɗo on saaha eɗen mbaɗa yewtere taw eɗen joodi gooto e galle e galleji walla mbiyen e fuutankagal ceerno Nazirou Dieng mo ganduɗa présenterake hannde e nder l'islam, walla présenterake e nder Huredo Fouta, walla présenterake e nder Tijaniya, walla présenterake e galle ceerno Mouhamadou Bocara Kane, walla présenterake e galle ceerno Hammet Baba, walla kala ko rewi e galle ceerno Hammet Baba, kono nde ceerno Cheikh en, ceerno Amadou Hoore Ñiwa en, ceerno Banaji en, dendagal askirintoɗo e ceerno Hammet tan galle muɗum. Kala so neɗɗo yeeɓimo tan siftorat ceerno Hammet, ko on woni mo bisminen ɗo e télé men télé mbedda. ɗum noon ceerno Nazir, min goppuma calmina bandiraɓe on saaha min garta yewtere so hawre welede Allah inchallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبيه الكريم وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. أريد وأستزيد من رب الولي العلم والفتح بخير المرسلين. يا ربي فاكشف لنا غوامد العلوم حتى يرى المجهول كالمعلوم، بسر سرلمي ذي العرفان فاملأ قلوبنا من الإيقان، وبوسيلة إمام السالك قنا إلهنا من المهالك، ونجنا من شر كل ماكر بأحمد الإمام نجل الظاهر. caggal yettude Allah, yettode wodini Allah, juulede wodini nuraɗo Muhammad sallllahu alayhi wa sallam. ɗaɓɓuɗo weli yo won e ceerno Cheikhuna Tidiane radiallahu taala anhu. bandiraɓe julɓe, min calmirima on, min juurima on, min beltima. no ceerno Ahmadou Ba wini, Allah newni dañde fartange joddade e yewtude hunde komin kewi waddude. Allah noon addi min ɗo e nder ballal makko. min calmirima on, min juurima on, min mbi on wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. ceerno mataw en nataneɗo toɓɓere nde tan miɗi jiiɗi natanede no fotiri foof, holko woni gandal e hol kadi holko tonguiɗi gandal iwata e neɗɗo. Neɗɗo ene tongo gandal tonguitamo, e holɗin tonguiɗi gandal tonguita on neɗɗo tonguiɗo saabu wasdemo jogade gandal, e holko woni gandal, e gandal kadi holto nawi ɓe ganduɗa ɓeɗo ko wiite ko worɓe taw koye nder l'islam, ceerno Hammet Baba en, eko nandi hen eko nandi hen. holko woni gandal e holko gandal ko tonguitte neɗɗo ceerno? ceerno Amadou, alhamdulillahi rabbil alamina. yewtere nde no puɗɗorɗani, gandal ko kañum woni fayide kala hunde. ko ɓuuri welde, ko ɓuuri mawnude nulaɗo Muhammad sallllahu alayhi wa sallam, Allah adi wiɗem ko yo janggo. wadde en gandi ko gandal woni hunde foof. so neɗɗo woni gando o serte mo wona gando. fayide ɓurɗo mawnude nelaɗo wi, saɗa qirri min ɓurma qirru gando leñol nelaɗo Allah ɓurma. ɗum ko nelaɗo wi noon. wonto Allah wi caggal audu billahi min alcheitan irrajim, qul hal yastawi alladina yalamuna walladina la yalamuna innama yatadhakkaru ulul albab. ko namdal gando emo anda beele ene foti, walla ɓe potani jawabu o koɓe potani andata ɗum noon so wona jomiraɓe haqqillaji. ceerno men noon tani men mo kalɗa ɗo o, on sa haali inde makko tan hay sa sarhinani haali gandal, woni Cheikh Mouhamadou Baba Boun Siddiq Assirlamiya, mo ganduɗa kanko woni babal ulumi, mo ganduɗa sonno wonano kanko ma majjere jaalo e guure mawɗe e guure tokose. ɗum waɗi Alhaji Mouhamadou Bohar wiide, so lawlahu sonno wonano ceerno Hammet Baba ammal jahlu fil bawadi mal hawadir min al biladi. en mbi gara to pawɗa ɗum, o wi gadir tawa minhu fuhulul arifina hatta tadallau bi maihi l ma'in fi kulli gudrin min biladil muslimina jazahu mawlahu jaza al muslimin. o wi kala to jaaɗa e canton ngaji julɓe mayi almudo gando payudinɗo joom barke joom fayida basorɗo aduna e lahara, taw ko almudo ceerno Mouhamadou Baba.
yoni hen ceerno Mouhamadou Bocar yoni hen ceerno ma ceerno Cheikh walla ceerno min ceerno Cheikh yoni hen ceerno Sirajiddine yoni hen ceerno Amadou Horñiw yoni hen ceerno Banaji aɓe keewi ɓeɗo foof Allah hokki ɗumen gueɗal munen koye ceerno Mouhammad Baba kadi ɓeɗo fof ɓe guinduɗen mun fof jangge ceerno hamme ha woni gando kadi nangge mum lawol Cheikhuna Tidiane radiyallahu taala anhu ceerno hamme jokki ko Sharif Mamadou Mouhtar won jokki ko Sidi Amatar jokki ko l'imam Salik Bounili Waddani jokki ko Cheikhuna Tidiane radiyallahu taala anhu joni noon wa amma gandal fayida mum e martaba mum ceerno Amadou gandal ɓuuri kala hunde ceerno Mouhamadou Bocar ko kaalowo o windi kanko wi Allah ɓorni kam wutte gandal e barke ceerno hamme Baba kala ko jiinomi mi wawi mi windi hen kala gando so jiimi hen wiyata tan wo hayyatu est ce que wo gorko ala hen goɗɗum a jogoɗani dañde fayida goɗɗo wawde ƴewde so wona jettanamo Allah tawa kadi wonko ɓurma kono foof noon o rutti o wi o dañi ɗum koye barke ceerno hamme fama yabbusu lisani min faydatin qad sagani duna tisabi ulumi bal hullatan qad kasani inayatun ahmadiya wa jazbatun tusidani wa himmatun sirlamiya biha sanar janani o wi ɗum ɗo Allah ɓorni kam wutte gandal min ceerno Mouhamadou Bocar ko jimi fof mi wawi mi windi hen kono wona min ummi koye ceerno hamme ɗum noon ko jangguinden almudagal e ruttude teddugal e hollude hunde nde kala nde keɓɗa ene waɗi sababu no keɓirɗa ɗum noon min jettanma Allah annene kala jiiɗo mo siftorata ceerno Cheikh siftoto ceerno Cheikh siftora ceerno hamme noon ha yettoyo nulaɗo Allah ko gandal kala jiɗɗo hoonade jiɗɗo dañde fayida hamuni yo ardin ƴewde gandal so dañi gandal ɗum waɗi ceerno Bocar ne haala o wi ko addanta neɗɗo hoonade waɗa fayida o yimi fof gandamo o arde o ƴeewa gandal mbiya goho so dañi gandal o wadde hen muñal mbiya ɗiɗi o wadde hen moƴƴingol mbiya tati o wona denɗo waktu e jama mbiya nayyi o wona liggantoɗo seremɓe e wondiɓe ɗum ɗo ene jogori wonde sababu o daɗa guiƴiraɓe makko janggo hay bindol gotol mboɗo siftoro ɗo henna ceerno Cheikh Tidiane mo ceerno Mouhamadou Bocar yo Allah yurmomo yaafomo hokka en barkeji makko kay heyɗi min ciftoro alkamisa goto min musidɗo wimo ceerno Mouhamadoul Bachir Dia juude e ceerno Mouhamadoul Makki yuli calaga amin gari amo yewta gandal o saggiri ɗo henne caggirgol kawningol mi watta ɗum e yewtere he ma won hewɓe ene keewi dallinorade tan mbiya wo khidmatul ashiyahi wal ashabi ligganade seerenɓe wondiɓe ne addan neɗɗo dadde kono o wi min wona ɗon fuɗɗorto waw o wonto yowiti o wi fuɗɗorto koto gara wiyanno ka innama siyadatul insan neɗɗo jiɗɗo hoonade ceerno Mouhamadou Bocar wi al ilmu yo ƴeew gandal woli hilmu e muñal ma al ihsan wondude moƴƴinde wo hifzuhu salata wal jamaa o reena waktuji makko o waɗa e jama waktu baɗaɗo e jama fayida mum ne mawni waɗi gata wi banggue goɗɗo takbiratul ihrami fil jamaa hayrun min alfi nagatin wa baa ɗum ɗo noon so timmi ha gasi gata wi wo khidmatul ashiyahi ene yowiti hen ko adfu ligganade seeremɓe kamɓe fof liggonoɗaɓe saabu moƴƴere nde Allah waɗe mabɓe wal ashabi wondiɓe maɗa ɗum ɗo gata wi biha ay ɗeɗo gueɗe ceerno Cheikh wiyannomi uyi biha rutti koye haala ka foof yakunu fa'iqal atrab ɗum ɗo ene wona sababu laato gona daɗɗo guiƴo en janggo falillahi alhamdu wadde gandal ɓuuri kala hunde e fawrude hen seeɗa mi artire e maɗa jokka hen nabiullahi Souleymane eɗen gandi ko annabi Allah ko ɓi annabi Allah Allah rokkimo ngal gueɗal wona kono nde o jogori lomtade bammakko Souleymane Allah sumnimo gueɗe tati Allah wimo Souleymane gandal nini ha heewa jawdi nini ha heewa laamu nini ha heewa ƴetta hen gorol perda ɗiɗi keddiɗi sinno ko baɗono musidɗam denɗam Yousuf Hafsa wiyatno ko jawdi ndi walla laamu ngu Souleymane wonno ko neɗɗo Allah annabi guila ardi koye timmal mum o wi jomam ɓurinimi ko gandal ngal nde o heeɓi gandal ngal Allah fawrinimi hen laamu fawrinimi hen jawdi laamu ngu hay goto wonta dañ ɗum noon holko tindinta ko gandal ngal ardade wono goroni ko heddi ko fawo hen ceerno Bocar ne haalta ɗum e nder jawahirul irfan gata wi takhyiru bayna al ilmi wal mulki wa mal li najli dawuda ila al ilmi famal fahtaza lamma ikhtara ilman mala wal mulka jami'an bihil kamal so gandal ngal dañama jawdi ndi ma aroy laamu kanko dañi jawdi o dañi laamu ɗum noon temmen ko gandal ɓuuri fof gandal ɓuuri fof ko ɗum Allah ɓurni ɗum nulaɗo Allah ɓurni sallllahu alayhi wa sallam e ɗum noon teddinde anduɓe ɗum ko Allah wi noon nulaɗo Allah wi noon Allah wi so tawi aɗa yiiɗi hawrude e makko gando leñol makko teddin ɗum leñol nelaɗo Allah mbiyan ɗum teddin ɗum kormoɗa ɗum sibabude ko Allah totti ɗum ko sa hormahi gando
maale naafigagal nele maɗa ɗum noon so jomum tubani ko jengi fa ɗum noon ko teddi gandal ngal so dañama jomumen ɓe yo teddini yo korme ko konngol nelaɗo Allah sallllahu alih w sallam nelaɗo wi ko wor koyfine yimɓe tar gando baɗo no mon andinoɓe ko teddinteɓe ko hormeteɓe mbiya goho e almami nunɗuɗo mbiya ɗiɗi e dewɗo Allah hay heeɓi leyɓi denneji ɗum ɗo ko hadis nasraɗo nelaɗo Allah haali ɗum ceerno Bocar mo ganduɗa en guinniri yewtere nde ceerno hamme ko haala ɗo e ko jogorɗa haalude ko foof koye barke ceerno Mouhamadou Baba Ƴoga radiallahu taala anhu omo haalta ɗum e nder jawahirul irfan o wi thalathatun la yastakhifu haqqahum illa munafiqun o wi yimɓe tar hoyfinta gueɗal mabɓe so wona ko nafiq fa haka o wi nda wassahum sifa mabɓe du sheybatin fi dini dewɗo Allah ha heeɓi leyɓi daneji en ka cukalel teddinmo beela kawra e Allah e nelaɗo Allah wol muallimi lil khayri e gando gandinowo moƴƴere no monni to yiya fof ko gandal to yiya fof ko moƴƴere on ko teddinteɗo woni imami muksiɗan e almami en ardi on ne hette dendagal gueɗe mon julna on juula mayɓe mon inna sukaɓe mon on kay wonko hani waɗanede so ɓuuri handi waɗanede koye teddinede sa teddinani on nelaɗo Allah wi maale nafigagal nenema te sa tubani jomiraɗo wi wa'adallahu lmunafiqina wal munafiqati wal kuffar nar jahannam mi fodini nafigi debbo e nafigi gorko soɓe tubani ko jeygol jahannam ceerno Amadou Ba mi hanna ɗo jokka yewtere nde ko ɗum ɗo kemnoɗen haalde tawne ƴoga e kuɗol ceerno Amadou Bocar taw yewtere nde innira tani men Cheikh Mouhamadou Ba Boun Siddigue mo ganduɗa hono mum neɗɗo wawide hono neɗɗo ala kono duɗal guila huɓɓi duɗal o dañi ko o yalti aduna 1936 fadara jarten ɗo hay ceerno goto yiyaka huɓɓi duɗal dañi hono ko ceerno Mouhamadou Baba dañi ko ɗum noon wona tinnaɗe ko tinde makko ɗum noon ceerno Amadou bisimilla machallah ko ɗum min coynino min ɗaminno min keeɓi kadi ko min ɗaminino ko yidde moƴƴuɓe nde noon hay ceerno Cheikh aɗa andi kamɓe ɗiɗi min jiidir kamɓe gonno funeɓe ceerno hamme ceerno Gata e ceerno Cheikh noon ene jaabo e kaɗon haalo wi isbugduhum yuhlidul insana fi saqarin ɗum noon farzuq lana hubbahum yazal wujudati o wi saabu anje ɓeɗo moƴƴuɓe ɓe limtuɗa isbugduhum yuhlidul insana fi saqarin ɗum noon wadde tawi ko ɗum enen an jaɓe ene nananeɗo jeygol o wi wadde farzuq lana hubbahum yazal wujude yo Allah rokku en yiddeɓe arsuguinen yiddeɓe mbade yidde ko arsugue dañgo ko arsugue yo Allah arsuguinen yidde ɓeɗen moƴƴuɓe ɗum woni kanko ceer Cheikh o roti to wi ya rabbana hablima waddatahu kono wol muslimina ayaman rabbu haalati ɗeɗo gueɗe foof ko yidde joni noon ceerno somin garti e paafol daɓɓal tan nokkande raɓɓere holgono ceerno hamme baba ɓaade ko fuutankoɓe so kalanama ceerno hamme tan jondikinima e kala ceerno o cohluɗon ceerno haalanede gata o hankkadi moftima e nder ceerno hamme ceerno Cheikh o moftima e nder ceerno hamme banaji o moftima e nder ceerno hamme hoore ni o moftima e nder ceerno hamme ceerno Madina Gounass moftima e nder ceerno hamme dendagal gueɗe ɗe ganduɗa jahateɗe moftima e nder ceerno hamme neke so tawi ceerno hamme haalama hankadi gasi way kono teddinde yummiraɗo galle a teddini ɓesgu galle ɗum noon ceerno holgonɗo ceerno hamme alhamdoulillahi rabbil alamin ceerno Amadou min beltanimama min jettanima Allah e haqqille kisɗum mo Allah tottuma e wawde kadi dallinorade dayman oɗo moƴƴo men ceerno Cheikh amin ñagonoma Allah balɗe juuɗe battane moƴƴe amin ñaago kadi kala to jaranoɗa hen ɓeydu neɗɗo dañani ko ɓuuri fimde dañani ko ɓuuri moƴƴo tawi moƴƴere alhamdoulillahi rabbil alamin ceerno Amadou Bocar ne haala oyi woni labde woni wonde manan alliyanke duttiɗo e Allah haqiqa ko labɗo ɓernde manan suufiyanke ko labɗo ɓernde e kumnowo aadi ana min jettanma Allah kala nde jiiɗa ceerno Cheikh yiyama e maɗa ɗum noon falillahi alhamdu min jettinima Allah waɗi gata wiide woman safal qalba wa ahadan yuufi fa dha yusamma indahum bi suufi ewa ceerno Mouhamadou Baba no mbiɗani haala ka timmi moƴƴi so haalama tan Fouta fo haalama so haalama ko l'islam haala so haalama ko tijani haala so haalama ko Allah kalɗa gari ko Allah moƴƴinimo teddinimo rokkimo ko rokkimo ko so wonano moƴƴingol Allah subahanahu wa taala o dañata no dañiri ni ceerno Mouhamadou Baba ko fuuranke jeeya ko Sinthiou Bamamɓe ko toon woni gorol makko ko toon o jeeya gaskirtinteɗo e biyeteɗo Siré Lamine aɗa nana ko heewi e binde ceerno Amadou Bocar ne wiye bi sirri Sir Lamiyi firrande yimɓeɓe ko tani ko woni ɗon tani ko goɗɗoyɗe taniraɓe makko gatta sowrimo ɗum ceerno Mouhamadou Baba yi aduna ko 1872 o jibina ko Sinthiou Bamamɓe eywa bam makko wiide eɗen gandi ko Siddiq ɗum woni gata wiram bun aya imami
walla Najla Siddiqui ala kullin ko jeeyaɗo Allah kawniɗo jibinaɗo e Fouta mo janggue Fouta o reeni Qur'ana ko allowal gotal Sinthiou Bamɓe ceerno o wiyete ko ceerno Bocar Sow o wuuri noon duuɓi capanɗe ceerno Mouhamadou Baba e woni ceerno Hamme allowal gotal reeniɗo Qur'ana e tarikh ono wi ceerno wiyete ko ceerno Bocar Sow Sinthiou Bamɓe ko baba o woɗano guila ko ɓooyi so dañi ɓiɗɗo gorko yo wi Mouhamadou Baba so yonti nadde jangde yo janggu wiyama wurde baba o duuɓi ɗi kewani nde o yonti nadde jangde noon yummakko o humni wasiya o waɗimo toon o janggi o reeni allowal gotal e nder tarikh o ceerno o nde yimo no reeni ni no janguirta ni no liggonorto ceerno ɓurti e wi Mouhamadou Baba yo Allah waɗima barke Mouhamadou Baba yo Allah waɗima barke o wi sahane aroye ma aduna liggane ko haalno ko ari aduna liggani moom ɗum woni falillahi alhamdu o wawi Qur'ana o janggi jangde makko caggal on wiyama o yeehi banggue Mauritanie caggal ɗum o janggi guijulon caggal ɗum to yeehi hewani janggoyde ko gardunoɗo e gueɗal ngal ala kullin o jooɗi Cilon ko 1908 sa ƴeewi diwɓi makko ɗi duuɓi 36 la Allah ala kullin duuɗal ngal jangguini ko duuɓi 27 ceerno Mouhamadou Baba ko 1908 e 1936 ko nden o yalti aduna ñande alhamisa konngol ne wiya ene addi futuru Alaji Mouhamadou Baba wi noon nde o daari yaltude aduna ko heewi e ko hawni o waɗi wiyama o noddi dendagal ɓesgu makko o duuniɓe o wiɓe yo Allah waɗe mabɓe barke o wi ko waɗata ko noon so waɗi moni fof kala fimmi ɗum ko yo rutto e Allah jagga e sunnatu rasulillah sallah alih w sallam jokkoro lawol Seydi Ahmada Tidiani o rewi wasiyade haaɓe goyi ha hoddiɓe cikki ko jaltuɗo aduna o yoɓe jaltu o noddi kadi almuɓeɓe o wi kala almudam janggunoɗo e am e jogorɗo jangde nde to jogori ha ɗoyde onon fof mi duunimon yo Allah waɗe mon barke kala nanɗo kadi mi yalti aduna motani kene aɗa Cilon yo jooɗo tan duuno Mouhamadou Baba e so tawi ko subaka yomi ñalto e gabram so tawi ko jamma yomi walto e gabram so tawi kiiɗo yomi hirto e gabram ala kulli ɗum koye wasiyaji makko o jeeya o haalan ɗum almuɓeɓe wiyama kanko yoɓi lootowo makko buuɗi sappo on saaha ene wonta ujunnaji sappo o saaha joni banggue CFA o yoɓi o an jeeyɗa koye looto ɓimi o yoɓi on kasanka makko kanko taaƴi kanko ceerno Mouhamadou Baba o fondi ɗum o uddi suudu o wi almudo ne waya o wi ɗum ñotirdani kasanko ñotirni on ne waya o wi an ko nawi nelaɗo Allah kone woppa Mouhamadou Baba ko nawi moƴƴuɓe ko minne komi garnoɗo tan naftude diine o Allah newnani kam rokki kam fayida mi nafti diine o mboɗo heeɗo ɗeɗo balɗe mawɗo meɗen ceerno Mamoudou Bousso adduno ɗum ko yewtere ceerno Mouhamadou Baba jinnaɗo men wanno ɗum ɓooyani semaine men ɓennuɗo omo haalde tanum ceerno Mouhamadou Baba wiye ceerno Ahmada Tidiani e ɓi ceerno Yahaya on haala wonde ceerno men dumuno yaltere aduna gueɗe makko kewɗe o asu ubbi e galle he won hen ko gueɗe no ganduɗa ɗe wurduno lalla won arnoɓe gueɗe kewtan o ubbi ɗum joni kanko taniraɗo o wi sa yi ceerno Mouhamadou Baba waɗi ɗum ko neɗɗo cuuɗiɗo o yiya gueɗe makko ande ceerno Mamadou Bousso ko bawɗo haalde o wi so tawi ceerno Hamme suuɗima ɗum ko hakke makko kanko o waɗi suuɗade wasa feññinde ay batte wona cuuɗiɗo wona duuɗiɗo ɗum ko ñemtinde moƴƴuɓe ñemtinde kono wo amma feejewo nde ɗum ko hakke Allah o wi ceerno Hamme wawa wadde ko waɗi ko ngal o gandal ngal o dañi ɓeɗo moƴƴuɓe Allah ɓe o janggini o neehi ha moni foof ene yooɗi goto tan ne yonanno Allah kay woppirtamoni ɗum waɗi nde o daari yaltude aduna ɗum ɗo wiyama hen o sakkiri haalde noon tarikh o wi ko wala qad wassayna alladina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullaha ƴetti oɗo aya mo haala ɗum on fira wiyama haw taƴi o yalti aduna ko 1936 duɗal ngal mbiɗen jangguini duuɓi 27 caggal ɗum kala moƴƴo garnoɗo e makko jarani kadi wiye kaari mon fo no wayni e ko woni e mun ko yimɓe pawi hen guirmu fa lillahi alhamdu noon eɗen jettana Allah ceerno Hamme eɗen jettana mawɓe men ɓe Allah kamɓe fof ɓe nangte galle ceerno Hamme ceerno Hamme nde yalti aduna ɓesgu ngu ala hen alal aqalli keɓɗo duuɓi noga so woodi kaɓe pamɗi kono fa lillahi alhamdu taniraɓe men ɓe nangti hen ha tiiɗi ɗeɗo balɗe mboɗo haala ceerno men ceerno Amadou Hoori Ñiwa wonne han puccu ha puccu ngu fayodina won neldangu ceerno Mat Bohar so puccu ngu yeeyama gasi ceerno Mat Bohar nelda galle ceerno Hamme ceerno Cheikh aɗa andi remanno waɗa hunde pop pour daranade galle ceerno Hamme ceerno Amadou hol darsu mo ƴetteten e ɓeeɗo mawɓe ko mbaɗani galle ceerno Hamme mi namdimama hol darsu enen ko ƴetteten hen kañum fuutankoɓe mbi guerte rewi ɗo gona koɓe goni ko keeɓa koɓe keeɓi ko dontina kono noon la tajaban min halikin kayfa hawa bal fa ajaban min salimin kayfa nadia wota haawe bonɗo o ko bonnimo ko haawe moƴƴo o ko moƴƴinimo ko saabu bonde no wayi webde so neɗɗo yaltiɗo joni joni yorni tuuba mum tan loggi fooñi mes cigarette omo yaha omo bonda
tanan kadi wiyatamo ko bonɗo kono yaada ha yetto e maqama wiye oɗo illi hono ceerno hamme wona hunde wemde wadde wata hawe bonɗo o hawe moƴƴo o e wadde so tawi en jii ceerno hamme yaltini ɗum ɗo foof ko barke Allah saabu ay oɗo barke mo mbiɗa o reniri alluwal qur'ana o reniri qur'ana alluwal gotal en keɗimi hono ceerno mahamadou amin o wi ceerno hamme baba rokki ceerno cheikh ijaz alquran kono ceerno cheikh renani saabu moƴƴude jangguin saabu ceerno cheikh nandiri won tanwin e nandiri won sukun e nandiri fata e nandiri won kasra taw ceerno hamme adanama deftere sharha o jiima hen o jangga taw deftere nde masaka ceerno cheikh wimo an mi rokkimi ijaz alquran no jangguirɗa fof no selli wadde ceerno lisni minan naat ay ko ngol ɗo konngol ceerno cheikh sacriyal ay wadde andi ko ceerno hamme hanno to ko Allah yettimo ɗum gasa faami noon e almudo makko kadi ceerno mamadou samadou wi almudo ceerno hamme ɓuuri hawnade kala mo ñalaw mum joli cikka alamo ceerno hamme jogui sona kañum ko ɗum hawniri e mabɓe au moins kam keɗoɗa oɗo mbiya o kay nde ko ɓuuri o kono noon so tawi a haalnama gonga a haali tan ceerno hamme tigui rigui tan a yeddiri e almuɓe ɓe kono sa dawri goto e maɓɓe kadi yeddira heddiɓe ɓe e ceerno cheikh ceerno abdoul kadiri cilon soɓe jaaha Daka ɓe mbirtora dunga soɓe kirna ɓe ngara ɗon ɓe ceerci rokkaɓe duwaɓe paya Daka ɓe gacci ɗon koli maɓɓe noon ɓe jeeha ɓe goɗɗo ceerno cheikh yi ɗum wi Allah andi noon jogori heɓirde ɗum ha ɓoye ceerno cheikh en jogui darso wi so tawi tan haqiqa tan waliyagal ceerno alhaji mamadou saydou ngal ko ngal gonɗi yo Allah walluminoɓe keɓiɗi ay tan ha oto tourne arte moon ceerno cheikh wona wonji jeeɓa Allah ndenten ay firtu wadde ɗum foof ko gueɗal ngal Allah waɗani almudo ceerno hamme baba ceerno mi yiiɗa artude e yewtere ko an jeeyi yewtere kono an puusimi toon ceerno machallah ceerno amadou mi weltima goram alhaqqu la yahtarif gonga luurata ko kalɗa ɗo wonde ceerno hamme wi Allah holli ɗum min mi itte ko hunu koolaɗo ceerno amadou hori ñiwa ɗum no yaltara ɗum 1990 almuɓe makko en gari salmindemo ɓe mbimo ceerno amadou min jiiɗi ko mbasiyoɗamin goram o moosi o addi oɗo aya ɓuura kankone walgal basirne leydi o tukkiramo ceerno makko haalma joni noon e nder haala makko o wi kanko ceerno amadou o wi ceerno mamadou ibrahima madonga almudo ceerno hamme o ene waɗanno dewe Allah mawɗe o wi ñande timmini nde o wi Allah hollimo darga ene dari cheikh mouhamadou baba ne waɗana sis annore ene jooɗi o wi o yi hen fodde capanɗe jeeɗiɗo almudo makko o wi enen goni less mbeelu makko o wiɓe kadi alhamdoulillahi ɓeɗo ɓe jiiɗa woni fof ko joom arara janggo yo alhamdoulillahi ceerno amadou rokkata gueɗal ko gandal eɗen mbasiyo koye meɗen ñemtinde moƴƴuɓe men ɓe e yiilade gandal e moƴƴinde moƴƴuɓe e hormade moƴƴuɓe so Allah moƴƴini hunde aɗa jogori dañde hen gune tinno ar moƴƴina hunde nde annene fayiduna hen babal sande mo kalten joni goto horagal ceerno bohar o wi sa ala lati takko joom lati hen mbeɗaɗo ɓuura sa ala lati takko joom lati hen mbeɗaɗo ɓuura ɗum noon en jetti Allah Allah baɗɗen fuurankoɓe kadi jeyni en to jeyni en ɗo e ɗum ɗon ko Allah waɗiri noon en jettiri ɗum Allah no mbiɗa ni ko weltare wadde yewtere tem gandal innira ɗum ceerno mouhamadou baba hi noon de Fouta kam min heewi wiide o fuɗɗani gandal ceerno hamme fuɗɗani gandal saabu o janggi koye Fouta laamu almeɓe heccimo cheikh oumar Fouti heccimo hatta haalaji seydou cheikh oumar heccimo duuɓi jeetati kono nde Allah tottimo ko tuggi nden faade to yalti aduna ɗo eto jaraten ɗo ino no dañiri ni aɗana wawno wonde ceerno tan notaɗo dañira noon ha heewa taw ko banggue notede tan duwaɗi goɗɗum walla gona gando meho tawa ala suufiya kono kanko ko dendinɗo gueɗe ɗiɗɗe fof gara wimo majjima albaharayni kanko maayo sharia sa ɗaw tew ɗum garɗa ko ma kebbina taw ko maayo haqiqa ko ma kebbina ala kullin ceerno barno foti e to Allah e gandal muɗum e wilaya mum e hunde fof wonko windi hen sa ƴeewi firdawsi sa ƴeewi jawahirul ifan sa ƴeewi rasul e gueɗe kono o wi ko wempe ƴere ceerno hamme ba wempe ƴere o wi in qila fiya bi husni dhanni ma qila fa inna lil mawju min bahri ibn sikki ko wiite anko komi moƴƴo komi baaɗo ni mi woni gadiel ɓuudal murtani fof 1960 avion ittamo kay heewi addamo ɗo in workshop kanko alaji mon bohar so tawi anduɓe leydi ndi ñaawi gasni o ñawto avion o nawtam o wi on martaba e ngal gandal pop mi heɓirani ɗum so wona barke ceerno hamme
aɗa gomɗina ɗum ƴeewa lettere mo winduno goto e moƴƴuɓe men ɓe ceerno Mamadou Abbas ne jeeya guijulo omo haalan ɗum wonde Allah waɗimo gaadel Goudat ɓe koolima gandal makko yo ar ɓe o ñawto ko ñawano e nder ndiɗo leydi ceerno Amadou e weedu Allah weeɓani ndiɗo leydi gila ndi ari Allah hokkiɓe ko gandal min wiyata hay nangude Cheikh Tidiane mubasharatan aɓe jogui hen joyo e gande men ɗeɗo sa ƴeewi hayso ko édisuji men ɗi sa limi hen 3 nayi 2 tan paɗa koye safar eti noon Allah tottiriɓe gandal kala waktu koɓe andude kono e waktu makko e zamanu makko o dañi ngal gueɗal kono ngal gueɗal foof o rutti ɗum ko wondemo almudo ceerno Hamad nde windi lettere tan e nder lettere amu wiya falhamdoulillahi bi kulli haali subhanahu min hakimil fa'ali nasalhu tawfiqa wal isaba wasabra walrida bima anaba wal ludfa wat taysira bil qadaya ay ko ñaawa wa kawnahu min ahsanil balaya omo yetta Allah waɗanimo ɗum omo duwo pour kala ko ñaawi hawra e sawa woni yaaɓe gandal ngal e wilaya o jaada o wi bi akramil khalqi wa ashrafir rusul woto jokkoro ɓurɗo teddude ko nelaɗo Allah e yimɓe ko kam ɓuuri teddude to annabaɓe kam ɓuuri teddude wa ashrafir rusul wa alihi wa sahbi an jumi subul woto jokkoro oɗo nelaɗo cifriɗu ni yo Allah hokkam wadde hunde nde no moƴƴirini wa ali wa sahbi an jumi subul wa ma fi sadri l ali min rabbani mawlaya cheikhi ahmad Tidiane o arti kadi e ceerno makko jokkorgal makko cheikhuna Tidiane radiyallahu taala anhu وما في عالم رباني مولاي شيخي احمد تيجاني ان دون تيمنا يونا كونو نون شيخ تيجاني ko ma ngadde da don saada ha yetora don wi muhammadin sulalati siddiqi hidayatan li abu migari ay o sifto dunyo jarame dum do fo danje dum avion ni ara mo nyaawo yimi fo irrimo ko taddo kanko fo e danje dum yettiri dum Allah kono non ko ceerno Mouhamadou Baba woni sababu haw yetti Allah محمد سلالة الصديق هداية لياقو مقدري وجوكي بما هوته روضة المنيرة من المزايا جمة الغزيرة بمختم الكمال والجمال فاختم لنا بساله الأعمال فصليا وسلما على الأمين وصحبي بهاقي قدر المكين دون دو لتر نورا غادي القدات ومدني تدونغال دون كو وسو ميدون كو تدونغال من كونو فونون او روتي تدونغال كو تشيرنو محمد باب اي روتو تدونغال دون ادانتuma dañi teddugal mi yetti e kongol mawdo men ceerno Sharif mo ceerno Amadou Hourignew yo Allah heddumo beydam ko gore hadar ceerno Hamme gore jiddo ceerno Hamme bi ceerno Amadou Hourignew mi ari juurade galle o min mboɗo yiɗi mawɗo namdade ɗum Allah no waɗinimi somi daari mam so woni goro tan mi renan jejjitta garmi e makko mboɗo namdomo habaru baba o no o yidde ceerno Hamme no jangguirno duuɓi mun ha gasi omo haala o wi gotol o juurima Cheikhuna Tidiane kanko haalanta woymo yaade ceerno Khalid Bourtanta yo Allah yurmo ɗum yaafo o wi ɓe jalti on wimo Sharif o wi nam o wimo Sharif wi nam o wi ay oɗo jeeyaɗo Allah mo garɗen juurade Cheikhuna Tidiane o wi janngo yawmal qiyamati so tawi o ummitima nenam ummima babum ummima bamma ceerno Ahmadou ummima o wi wallahi mi faata e Cheikh Tidiane mi faata e nenam mi faata e babum pay go ceerno Amadou o mo ceerno Khalid ko tagi o wi Cheikh Tidiane sa addaka e mun a yettora ɓe sa addaka e maɓɓe a yettata haala jeeɓalɗo goto ceerno Lamin wi ceerno Cheikh e Cheikh Tidiane so dardama kanko ceerno Cheikh o suɓoto saabu ceerno Cheikh suɓanimo Cheikh Tidiane yo ceerno Cheikh yaaro mo suuɓi o kanko wara mo suuɓi o ay haala ka arti ko ɗum woni ko almudagal ala kullin ko ruttude teddugal e hollude kala ko dañƴa won to ummori ɗeɗo mawɓe menen sen kaaliɓe tan falillah alhamdu ko ɗum janggata nde ɗum noon en jetti Allah e jeeyede e maɓɓe en jetti Allah e jeeyede e maɓɓe kala to Allah waɗi ɓe yo Allah waɗ en amin hande zamanu o no wayni ma yi kala ñalawma ma wor gaddan ɗum ko histi ma wi ɗum ɗo ko ni ɗum ni moƴƴi ɗum moƴƴani kono luural ala e ɗum en duho men ala toon haala men ala toon ceerno Samus ko bawɗo haalde o wi kanko lawol Seydi Ahmad Tidiane ƴewde ko no wayi hen ko ni boy ɗum waƴanimo tan ko ceerno Cheikh tan wirdi ceerno Bahar wirdi ceerno Worñi wirdi kanko wirtat tan eɗen en jetti Allah e majjum ceerno Mouhamadou Baba e jeeya gueɗe ɗe o haalno won garɗo e makko mbaɗo no denɗam Yousuf Habs wimo ceerno Mouhamadou Baba ceerno o wimo nam o wimo mbiɗa yiɗi dokkami ismullahi l adam taw kala ko ñaagorimi Allah Allah ne jaɓanen ceerno Hamme wimo aɗa jaggi lawol Cheikh Tidiane o wimo ala o jaggu moƴƴina kañum woni ismullahi l adam jaggu moƴƴina ko sharɗi jaggu moƴƴina gada naala aminu ha kullal muradati ceerno fawgal asharatayni atat kono gada naala amilu ha kullal murada gasi wadde sa heeɓi ɗum dana gayni machallah alhamdulillah ɗum noon mataw ceerno min gartade mataw konngol sakkitingol hankkadi eero nana woɗɗoya
eyyi ɗum noon ƴeewen tan waynade hayso tawi eɗen mbattoya ɗum ñano wonde ko wiili gasata ceerno lamin wi kalma haɓata yiide ko jiiɗa fof no yona eyyi ɗum noon mbayde hayso goni ɗo e temedere kamɓe mbiyata sen tampani tan yen continue kono noon kadi temps ono rokkiri noon machallah tan on saaha wayniɗo inchallah ceerno mi weltima sababuji ɗi annene ceerno Amadou no jiwɗum ni bandiraɓe ko jeeɗo Allah moƴƴo nanodiral gandodiral ngal ɓurtani kono alhamdoulillahi ɓeydima wonno hunde nde foof koto ceerno hammi ummi woni ko koolaɗo galle ceerno Sy ko jiɗɗo ɗum ko pamnoriɗo ɗum ceerno Sy e ceerno Bohar ko hunde wotere e kadi mi siftini kam ɗo min jiidirino Agname Godo fallillahi alhamdu ɗen kadi ko sanadu ceerno hammi min gartirno ko sariya ko musidɗo wiye ceerno Amadou Ly janggi koye ceerno Aboubamady Fondou Kane e on ko almudo ceerno Amadou Tahar Lam ceerno Amadou Tahar ko almudo ceerno Banaji on ko almudo ceerno hammi ɗum noon wadde foof tan ko ɓuuɗu en jetti Allah noon e sababuji annene a jarama yo Allah heɓ moƴƴere yo Allah ɓeydanma ko himmi ceerno wondema ɓe jaahi Muhammad sallallahu alih w sallam eɗen jarno noon bandiraɓe men wonɗen ɗo ɓe la sima joom galle o ceerno Abdoul Aziz Ba ko jaatigui men e joom suudu makko Sokhna Halimata Boulay Ba ko kamɓe goni jaarigueɓe ko nokku mabɓe kadi yewtere nde waɗa eɗen jettanaɓe hen Allah eɓe garduɗaɓe eɗen ñaago Allah tan yo Allah hokken barkeji mabɓe hokken jeeyede mabɓe kala ko dindirten yo Allah waɗi hen barke bandiraɓe ko almudo moon ɓinguel moon Mouhamadou Nadir Ibrahima Dieng khadimul hadrati sirlaniyati an nouraniyati assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mataw yewtere nde ari ha ɗo min beltima ceerno Nadir komin pamno fof min keeɓi min jetti Allah nde Allah waɗani min oɗo ñalawma e ñalawmaji ko ñalawma teskinɗo ñalawma haalde moƴƴuɓe haalde hanki siftora hande ɗum ɗo ko ñalawmaji moƴƴuɓe ɗum noon ceerno min mbi yo Allah junnu balɗe moƴƴino battane ma ko dardema e l'islam dardema e tijani dardema e galle ceerno hammi e dardema e fuutankoɓe tagui yimɓeɓe e softude foof ɗum noon kadi en downima joom télé en ɓe télé ɓerɗo ɗum noon en donimamaɓe kamɓe foof yo Allah ɓeydu ha yaaji inchallah barake Allah ina laaɗu mum dendagal askirintoɗo hen debbo mum e gorko mum yo Allah uddito yo Allah yaani inchallahu taala ɗum noon min calmini min juurima musidɗo moon almon bewɗo inchallahu taala yewtere mum watto hakkille